o continue a cinéma o kono yandi lagina ko piyu goto woni mi wawatama ƴettande engagement mi wawatama ƴettande engagement wonunde makko nde mi wawatama ƴettande engagement logement mi mara o feere oni no lammari komi wona oni no lammari komi wona min nawa ya pas de souci problème ala joni aɗo min kay si fi affaire passé ɗi allah o lanno ko seede mi ɗuɗɗoge ɗumandoto au fait gonga ɓe puɗɗo o gandi hande kay quoi fi affaire passé ɗi ɗum ɗon ça va ɓe déplacé ɓe ari mi wi on kon déjà jama piiji ɗi bani adama fotte toujours e difficulté ji ayo ari o woni ɗo mi noddi mum joƴinimo ko chambre am joƴinimo ko chambre am o chambre am ko mi won ɗo ni mi joƴinimo mi joƴini junko min ni ada komi accino compte mon ngon hari mo combien de abonnés woni ko 500 000 e goɗɗum min ni haaji woni ko 500 000 e goɗɗum wonɗo par ce que ça veut dire koko on ɗon postude e nder on ngani e ɗon fof na goɗɗum ko wawi on bostude na goɗɗum de professionnel na goɗɗum ko wawi o évolude joni e yewti ha ari ɗo ay nilan joni aɗumannoto comment vais-je dire ça abonnement